Baabu 328, ka Riyadu Salihina, darsu en karahatu añugol attaɗɗo iiri e luggingol, feƴƴintingol fil kalami ka haala, watta shadduko fi e sittiɗingol sattina ko gootum, watta kallu fil fasaha e fawtagol haɓɓito wowlay konnguɗi lugguɗi, konnguɗi laaɓuɗi, faama no waawi falfasa kañum, falsafa. Waste imal e gollitirgol wahshiyyu lugha e mooji koɗi, wa daqaiqul i'rab e luggingol sewna ka irbagol fi mukhatabatil awam ka yewtugol tagore nde wa nahwin e ko nannditata e maɓɓe. Hadis 1745 ka Riyadu Salihin. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna nabiyya, wonde annabaajo Allah on sallallahu alaihi wasallam, qala, o maaki, halakal mutanatti'una. He, ɓee ɗoo sattinooɓe halkaama, ɓee ɗoo sattinooɓe halkaama. Qala, ha o wowli ɗum salasan haa timmi laabi tati. Rawahu Muslim, ko Imam Muslim ko filli hadis on. Al mutanatti'una, ko hombo woni sattinooɓe? Ay al mubalighuna, ko ɓen feƴƴintinooɓe fil umuri e fiyakuuji ɗin. Sattina haa tiiɗa. Wa an Abdillahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulallah, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, qala, e maaki, inna Allah, Allah, yubghidu, himo monanoo moƴƴa, al baligha, o ɗoo feƴƴintinoowo, min ar-rijali, ka worɓe, alladhi yatakhallalu, mo no waylita, mo no luggina, bi lisani, ɗemngal makko ngal, kama takhallalu al-baqaratu, wano na'i ɗin memminirta, bi maana wano na'i ɗin ɓokkitorta, wano ɗi memminirta bukki majje ɗin legoy. Rawahu Abu Dawud, Tirmidhi, wa qala hadithun hasan. Wa an Jabir ibn Abdillahi radiyallahu anhuma anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, wi, inna min ahabbikum ilayya, annde hino jeyaa e ɓuraaɗo yiɗeede ka an, no jeyaa e junngo mooɗon ɓuraaɗo yiɗeede e mooɗon junngo an, wa aqrabikum minni, e ɓuroyoowo ɓattaade lan majlisan jonnde yawmal qiyamati ñande darngal, ahasinukum akhlaqan, ɓen ɓurɓe on moƴƴude ngikku. Wa inna abghadakum, annde hino jeyaa e ko ɓuraa metteede e mooɗon ilayya e junngo an, wa ab'adakum, e ko ɓuroyta woɗɗitaade e mooɗon minni an yawmal qiyamati ñande darngal, assarsarun wal mutashaddiqun wal mutafayhi'un. Ɓee ɗoo. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa qad sabaqa, gomɗii feƴƴiino, sharhuhu, firugol ɗum ɗoo, fi baabi husnil khuluq, ka dambugal e yewtungal fii ngikkuuji moƴƴi. Ɓaawo to pom pom wo firu ɗii ɗoo konnguɗi tati feƴƴiino ton. Haray noon ko ton yiltitotoɗen, waawen anndude ɗum ɗoo. Mutashaddiqun, ɗum ɗon ko sattinooɓe piiji ɗin. Amma sarsarun e mutafayhi'un, ɗum ɗon min e hoore an ko sen yiltitike ton, en dartoyi tafsir on ka dambugal yewtungal fii ngikku moƴƴo, ko ton waawete anndu. Kono noon kanji tati kala ko en anndu maana majji on ko gootum, ko sattingol, ɓittinana yimɓe ɓen. Juutingol julde no jeyaa e sattingol, hara ko juutingol haa feƴƴita julde jama. Juutingol du'a ko sattingol, fawgol yimɓe ɓen ɓaa tun an ko a lanɗo, maa ko a imam, maa ko a jongalle, fawgol ɓe sariyaaji ɗi ɓe tenata, ɗum ɗum fof no naata e sattingol. Tewagol kadi par sattina prix on, marchandise on ka maketi, tewa par sattinana julɓe ɓen. Ɗum ɗon kadi fof muɗum no naati ɗon. Yo Allah dandu en. Amin. Wallahu a'la wa a'lam.